Ndeyte jomirawo ɓangiɗo hawtude en ha nder jullurde nde barkirantere jullurde Agga Islamic Center ha nder fattude dow guire nder wuro Jimeta jiya Adamawa elomare altine latinde 26 lewru Joabru hitande 1447 hijiriya yaadi be nanta 17 lewru 11 hitande 2000 be nanta 25 miladiya. Nde ha yeeso be nanta jangirde men ha nder deftere rijalum wa nisaun hawla rasuli sallallahu alaihi wa sallam, worɓe be rewɓe taariɓe nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Jawdi deftere ɗo bana koye bolwata ko nde o hawti tarihi sahabu en temerre worɓe be rewɓe ha nder deftere ɗo, amma be nanta goccutugo seɗɗa ngam yenina men en hefta irum ngendam ɗam ɓe yeɗiɗi be nanta nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam be ɓawo mako. En ɗon nder haala ngendam Umar ibn Khattab radiyallahu an. En volwi haala fitinare mako kanjum dayugo mako duniya hawtade bondandu amma o salindu dow fitinare mako man. En waali en ummitan safahatun mubi'atun min hayatihi wa asaratu Umar tatatabba, wato perge Umar a tokkititta. En ɗon safire 37 ha tokkoɓe deftere, wato wodi ko fe'i hakkunde mako be nanta Dalhatu ibn Ubaydillah, bana yiɗi viɗita mo ni sey yehi fototiri be nanta ko tammay. Kanko Dalhatu ibn Ubaydillah hanko wiyata radiyallahu an, o wi kharaja Umaru laylatan fi sawadi layl fa dakhala baytan. Umaru ibn Khattab ñande feere caka jemma sey o vurti, caka jemma ñimre ɗo hawti dasi, o yahi o nasti saare feere. Talhatu ibn Ubaydillah laari mo wakkati o vurta o nasta saare no, ayi ko ndey goɗɗo on jemma ɓaawo jemma dilli o vurti ha saare maako, o dilli o nasti saare feere, woodi ko yonki sekata kujeji ɗuɗɗum ɗume yaari mo, ɗume watta o waɗa, fimde ndeyere o fiɓata, woodi hunde feere on andi yonki ɓi adama numan seɗɗa ma numata boɗɗum, ɓurna barkalluɗum numata. Iruman nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam oɗo waɗa itikaf, debbo mako waddini mo ziyara hotan, oɗo ɗofta ɗum seɗɗa, sey o yi sahabu en mako feere laari mo oɗo yaada be debbo. Nde ɓe yimo sey ɓe yaawi ɓeɗo yaawa majjutugo dilla, sey o wi ɓe dare ala risle kuma dare min on ɗo bo wane on, yoni yimɓe saare mako. Sey ɓe wiyata hashana ya rasulallah, no min tammirta hunde feere ma, o wiya dare sheyɗan a yiyata ɗo dogga ha nder ɓi adama bana no iyam doggata. Sheyɗan nastan ɓernde ma surɗina, ɗume on jemma nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam be nanta debbo ha dow laawol, nden bo a wala habaru gonga ko fe'ata, ngam ɓernde ma dingan numin goma. Ɗume on ɓernde bo ko dey numata boɗɗum, voɗay numata, tampata mo a yata a sofda haala man bo to a kilay, an mo laari ma a sekan voɗay sakko mo nani mo nani sekugo maako kalluɗum ɓuran anje, ngam man banni dillata ha hunde ya bonna. Kanjum waɗi kuje pat laɓɓingo ɓuri, ɓe laɓɓina tas. Yowa to lutti ñoroɗum ni to on waɗini bonnoɓe ɗatal bonnugo, amma to on laɓɓini shikenan.
kanju irum man on Talha ibn Ubaydillah nde Umarul Khattab vurti jemma nasti saare nde weeti kanjum falamma asbatu zahabtu ila zalikal bayt kanko Talha nde weeti sey o dilli saare man o yahan o wiɗita kadi ɗume fe'ata fa iza ajuzun amya sey o tawi nda puldebbo nayejo bumɗo puldebbo bumɗo ɗo jooɗi ha saare kayum tan muqada nde bo gurdigiijo puldebbo nayejo bumɗo gurdigiijo wala ko wawata waɗango hoore makko ko ɗume sey o ƴamata mo goɗɗo warata ha maɗo kam jemma wonmo mi yi wari ha maɗo ɗume o warta o waɗa ha maɗo o wi ay ene ɗo kanko sam hakkilintam ha ɗo ɗo ewtam ko ndey o waran ha muddata kaza wa kaza o yecci wakkati juɗɗum neeɓi goɗɗo ɗo ɗo wara ha kanko waddintam komi ñaama warata mi yiwam canjanam limse am to woodi haaje mi waɗi haajatul insani ko ɓawuro ko ɗume kanko ɓoftata o loota o vo'ina babal man kanjum on a sey waddata Umarul Khattab ha puldebbo nayejo kasuɗo ɗo o wara o waɗinamo ɗo wala mo andi o wi oɗo waddanam kala ko wo'inintam caniyam pat nden o wurtininam kala ko torratam fuu kanko on ardiɗo na leddi ngoori lesɗe amma puldebbo mo wala mo hakkilinta ɗum kanko yahata hakkilina o be hoore maako na wa o yerɓan oɗo mari ɓe o yerɓa ka ɓe wala kerolay amma kanko yahata waɗa be hoore maako ngam solango mbar jaari Allah fa qultu fi nafsi sey mi numi ha yonkiyam mi wiyata sakilatka ummuka ya Talha dadama sooyima ya Talha a asarat Umar tatatabba ayi ha volde maako ɗo holli ko o numan no feere volde maako ɗon holli men ko o numan no feere ko wari o tawi feere kanko ɗum no numa o wari o nasta saare ɗo ha o wara o nanga taca feere je Umar ibn Khattab sey o wari yonki ɓi adama kenan hatta suɓaɓe ɓe wala wato ndena ɓe ɗuman ɗo ɓe masumu en ɓeɗo irum numa honɗo jeeɗan ɗo sakkina maɓɓe o wi sey o waynti oɗo fela hoore makko ɗo ma yi kanjuma ɗon nder ko ɓe ɓurdi men kanjum on goɗɗo waɗan aybe to o hirriti aybe man o yawa law o hefta aybe makko o waylta oɗo fela hoore makko enen bo jonta goɗɗo hefta o tokkita aybe o tawa boɗɗum sey o ira fayinta bo o fuɗɗita ɗaɓɓutugo feere fayin e ñande o kaasi o heɓay sey o ta'a fewre nano no yimɓe men jonta woni ɓe haɓani sey ɓe heɓinama aybe doole to ɓe ɗaɓɓiti o heɓay oɗo bana andi ɓeɗo uppana uppodu hendu on wato oɗo turta on o ɗaɓɓiti o heɓay ɗo oɗo ɓedda turtugo ko waɗi o heɓay sey to o heɓi aybe ma ni gam heɓa o toñama to salori sey o laara o fottitina kadi ha babal fottata man to o hawti nda kaza nandi be kaza ma nandi kaza ay to mi wi kaza ɓe yerdan shikenan Allah renu en ma kanko nde o hefti lallay ko waɗi ɗo ɗo tokkita asiri goɗɗo ha o anda ɗo ɗum aybe on sharia haɗi tajassusu tahassusu a yerɓa goɗɗo ya wiɗita haala goɗɗo a anda ɗume wayne wontiri leƙen asiri sharia haɗi wala haala ma be goɗɗo waɗu ko woni yeeso ma waɗu ko woni yeeso ha ɗo bo bashara sahibahu bi gulam ɗo pat ɗon nder wato yankindare Umarul Khattab be nanta soyde mawnitare maako be nanta wonango maako takle Allah enɗugo maako famɗa sembe en e nanan ɗo bo hikaya ɗo shey'un garib o wi ɗum hunde hayɗininde namudaj farid haha allazi nuqaddimuhu ala hahi safahat o wi komi handininta mon ha dow
shafije ɗo. O wiya kiful kalamu ajizanil bayan, wallahi bindirgol ma daran tampa wawata wangina haala ma. O wiya nahnu fi alamil khayal am alamil haqiqa, goɗɗo jooɗa oɗo ƴama hoore makko, hunde ɗo kam wato aɗon numa ɗum tan on na, ko ɗum feƴƴi on gonga ta nani, ngam sai a laara bana wawata fe'ugo to a yino himɓe woni jonta. O wi aslam wi jemmare feere mi vurti be nanta umarul khaddab, nden bo min vurtidi ɗo umarul khaddab o amirul muminin, kam kon amirul muminin mawɗo julɓe kap ɓaawo ma e go aboubacar siddiq, ila zahiril madina, ɓe yehi yaasi madina ha bana sera wuro ni. O wi falaha lana baytun sha'arun, to se wangani amin saare wajjinde, wato bana irum saare ha sera ni nde hedday be ci'e. fa kasadnahu, o wi se min nufi saare man, fa iza fihi imra'atun, se min yi ha saare man, min tawi ha saare man debbo luwe nangi mo, kanjum wonta mahabu, ta iza ja al mahabu, wato luwe dañugo. joni hawsa en mbiyata ɗum naquda, kanjum en mbiyata mahab, debbo luwe nangi mo, watabki oɗo woya. fa sala umar an haaliha, se umarul khaddab ƴamata mo habaru maako. fa qala ana imratun gariba, min mi debbo on koɗo, walaysa indi shay'un, mi wala ko ɗume. fa baka umar, se umar ifiɗo voya, o ada harwilu ila bayti, se o wayliti o lori saare makko oɗo yawa. fa qala limrati ummu kulsum bintu ali ibn abi talib, se o wiyata debbo maako kañum on laatiɗo bo ummu kulsum ɓi ali ibn abi talib, hal laki fi ajrin saqahu llahu ilayk, wandi mo tawi on nda mbar jaari allah yerɓanima, allah yerɓanima a wallitan ha ɗaɓɓutu heɓugo mbar jaari man na. se o yeccimo habaru, nda debbo koɗo wari madina, hay saare ha kaza, luwe nangi mo, wala ko ɗume, wala ko moy. fa qala sewmu kulsum wi naam, fa hamala ala zari daqiqan wa shahma, ɗo marul khaddab se hoosi kurori ko ɓe defata ñamdu, kuje haako o hoosi, wa hamalat ummu kulsum ma yasluhu lil wilada wa jaa, ummu kulsum bo hoosi kala ko debbo daño marata haaje pat, kanko bo sey ɓe wardi. fa dakhalat ummu kulsum ala mar'a, ummu kulsum nasti ha debbo laati on gordoma jaɓo daygol qabila. umarul khaddab bo jooɗi be nanta gorko debbo man, o andamo bo, oɗo yewta ɗoɗɗon sey debbo dañi ɓiɗɗo gorko. fa qalat ummu kulsum, sey ummu kulsum wiyata ya amiral muminin bashir sahibaka bi gulamin, sey ummu kulsum wiyata vurti diga ha ɓe woni be debbo, wi seynu sobajo ma kanjum mo a jooɗi a yewtiditta ɗo an amirul muminin, yeccumo debbo ma ko dañi ɓinguel gorko. ɗoɗɗon on goɗɗo mo jooɗi di hefti ase amirul muminin on ɓe wondi, nde debbo ma ko vurti ƴo wimo amirul muminin yeccu sobajo ma o heɓi ɓinguel gorko. falamma sami arrajulu qawlaha, nde gorko nani konngol debbo ɗon, ista'azama zalika, hunde man mawni dow maako sam, wato dongal man ɓuri mo sembe. nde ko gomna on debbo ha ƙauye ko ha sera wuro ni talaka, jimma daygol nangi mo, wala ko moye, o yi goɗɗo sorkiti dow maako, lori yahi waddini mo ɗan balli nde,
wari jooɗi debbo mum ɗo hakkilinamo o daña o annda gomna man bo o tamman ɗum gomna o watta ɗum na no tammirta ngam irum himɓe man pat kamɓe kana nane ma ɓe luncitiɓe na ɓe nastoɓe himɓe. To a yehi to a yi a yehi ha maɓɓe ni ko sharru mawni ko hayru mawni caka ɗiɗi on on yidata ko to na non on yidata. amma kanko on vurtata ɗo tefa himɓe nde o tefa himɓe ɗo bo famɗa sembe noon o tefata nga o ballita ɓe bo be dow ñukkunde bo nde o waɗa banni be hoore maako bo na way lela lela ba. o wi hunde man mawnani mo wa ahaza yataziru ila oumar o nasti oɗo hokka oumaru ka ɗan muñal an joni mo warana amma a andi tedduɗum man on tedduɗum man ɗuuɗanimo ha o waylti oɗo hokka mo muñal kanko on ni jonta amirul muminin nden o wara oɗo waɗina mo banni o laarima bana hoore maako jaamu aybe on. fagala oumar la basa aleyk umarul khadab wimo wala aybe dow ma ko ɗume hunde ɓokkugo gueldol. suma awsalahum bi nafakatin wa ma yuslihu an saraf waɗi ɓe waddini ɓe ñamdu be kala koye marta haaje ko wonanta ɓe yaake maɓɓe pat diga ceede be nanta ñamdu be nanta kala o ma yuslihum ɗo nangi ko o hokki ɓe saare o wanni ɓe 12 kanjum on ko wonanta ɓe pat o hokki ɓe o wayliti o dilli. useni ɗo ko may anguwa ɗo waɗa banni kanko on ni ɓuri ɓadugo yimɓe may anguwa ni ha fattude maako oɗo vurta waɗa cekin o anda ɗume famda sembe wontiri to woodi balle ko na kanko wallititta ni o yaara habaru man ha mayji milla ko ha may hakimi ko bo kansila ɗo vurta ha wot maako waɗa irum ɗo o anda ɓe on famda sembe en ko wawata o waɗa ko wawata bo o yaara ha caman. ko bo memba en men ɗo hawtata ha house ɗo ɓe joɗata se ɓe warta fadawa en gomna ɗo andi ko moye be kuugal mum ay amma ɓe sakkini kuugal man pat ɓe warti ɓeɗo tokka ha ceede woni amma ko moye be kuugal maako ko a luuri be gomna man a huwan kuugal ma kam ta yaɓay dow ka seni bote ko iftata ha maako wara je hoore maako on yottatama e kanjum bo to goɗɗo bonne ɗago maako kuugal maako yaari mo ay wala ko yaali mo be kuje man amma nde warti ko moye hoore mum huwanta to ko moye acci to o yahini o ɗan adawa o baati maɓɓe gotel pat majum ɓe ha ɓe warta sukaɓe maako tan kanjum waɗi kuugal man pat voɗata yani ma a yehi bo an bo nga a telɓinamo a holinamo on kanjum on kuugal ma to oɗo waɗa ko handay kanko on handi hula ɓe ngam kamɓe wawan ittugo mo to ɓe hawti hoore amma warti suuno wartiri ko moye wala daraja to a wiya waɗan ma an feere ma luttu en pat waylta hawta dow ma an go on ɓe tammi nangugo ɓora andi ko a waɗan dole a heɓa ballitoɓe amma to feere ma on a yaran bone on kanjum waɗi ko moye se waɗi muɗuk tan jeeɗi ɗo tokki tan to ay to ardiɓe men ɗon no waɗa banni wallahi ɓilla himɓe wondata be tala nane ɗo fa ɗum wot talakaku masine jonta fa wato na talakaku on ba sendigu on voɗay jonta talakaku ka wala ha duniya men jonta amma to on waɗi soyde saha sendoɓe halli to kuje man voɗata amma to sendigu ɗo voɗi wallahi talaka wuran nder na ko moye maraba kanjum ka waɗata amma ko moye ni woodi kuje feere kam handay ɓuramo sembe allah suddu en asiri man ɗo pat majum bote janngugo man kan joni to woodi ardiɗo useni o waɗa tafaqqud kanko bo ekkita irum kuuɗe ardiɓe men ɗo yowa musamman to ɓe wi ardiɗo on marɗo ma o wawan waɗugo tafaqqud o vallita de fodde bawɗe maako amma ardiɗo kayum kam dole mum on kuugal mum on kenan a anda ko ɓe won les ma wontiri to ɓe ɗo welni ɓeddana ɓe welnugo a yetta allah dow welnugo maɓɓe ha les ardangal ma to ɓe ɗon nder mettanɓeram a habda fodde bawɗe ma ittana ɓe mettanɓeram sey to ɓurima sembe kanjum bo allah andi
ha jonta irum ko nandi be togo kanjum bo ahmilu ala zahri miɗo efta dongal man dow ɓaawa. ha jonta aslam o wi ñande feere mi vurti be umarul khatab ha harratu waqib hande min laati ha sarar isa binari sey min ewi yiite ɗo huɓɓa. sey umarul khatab wiyata aslam ha huna rakbun kar kasura bihimul layl, miɗo tamma ha to ɗo yimɓe jahangal on jemma rammani ɓe, in ɗali bina ilayhim en dillo ha maɓɓe fa ataynahum sey min warani ɓe. wa ida imratu ma ha sibyanun laha, te min tawi a sey debbo feere on be ɓikkon maako. wa qadrin mansuba ala nar, nda fayande bo ɓeɗo ɗisinde ha dow katane ha dow yiite. wa sibyanu ayta ba gawna, ɓikkon bo ɗo wooka weelo. fa qala umar, se umarul khaddam de ɓe yetti so wi assalamu aleykum ya ashabal baw, jam tabutuɗo mon ya himɓe jeeyngol, o wiya himɓe yiite ɗo nder wawgo haala. ayi yiite on ɓe ewi ɓe wari, amma a wiya goɗɗo assalamu aleyka ya ashaban naari ka waɗi na alfaalu boɗay. kanjum en nulaɗo lo so waɗi alfaalu boɗɗum, nulaɗo wa tan boɗa, amma o yiɗi alfaalul hasan, kanjum on alfaalu boɗɗum. kala kuje voɗay pat ta waɗu, e ko inde hallunde ta waɗu, wuro inde hallunde ta jooɗo ha wuro man, ko fattude on ɓe waɗi inde fattude man voɗay ta jooɗo ha fattude man. goɗɗo feere mi ƴami mo ha toye no inde ma, o wi murratu. ɓi moy? o wi ɓi jamratu. ko shubatu na ɓuni jamratu, andi pat ma shuba ma ɗum sungumere on, kuje ɓe haɓɓata irum jumtoɓe waɗata ɗo, ɓe waɗa yiite ɓe yaɓe ɗo. jamratu bo kanjo ƴulmere yiite woɗere, inde ma ko sungumere, inde baba ma ko ƴulmere woɗere. ha toyi wuro mon? o wi harratu naari. ha fattude toyi? o wi zatu laza. e woyti ko ɗum laaɗuɗo sallah sallam waadi ɗum, ko sahabojo mum disul man ɗo ha mo waɗɗa malik, se o wiyata mo hewtu himɓe ma a tawan ɓe wuli. nonnoon o hooti saare maɓɓe, o tawi ngolu nangi fattude ma, wala no a hawta inde ma yiite, inde baba ma yiite, inde wuro mon yiite, inde fattude mon yiite, nde a hisa wulugo voɗay. ay voɗay. kañum nulaɗollah sallah sallam ko inde on a waɗi voɗay, nulaɗollah canja. ali ibnu abi ɗalib, hasan be husein ɗo pannano no indi ɓe, nulaɗollah on canji, ngam ko andi o yiɗi habre sosay, har bo watta inde ɓinguel mako to dañi, wari wicci nulaɗollah wiya mo a inde mako hasan. loro dañi feere bo waɗa non noon nulaɗollah wiya mo a bo huseyni. alfaalu boɗɗum sosay, kaman ta jaɓu inde hallunde, ta jaɓu wuro hallungo, ta jaɓu fattude hallunde, on majum ko wonan bo ta ɗuuɗa hawtindira kam, nden kuje man raaɓete, kuje man raaɓan goɗɗo. ko inde a yiyata ɗon ɓenta saddam ɗo, inde mana saddam kanjum on, sadam on, kuje fiindiri on, bana karo on, kanjum wiyata sadama. wato mota ɗo dogga, mota ɗo dogga, sey wari hawtindiri, hayru on na. gaman mo waɗi inde ɗo, gaman to o laati o haɓoo, no ko waɗi o laata taw haɓoo nda no inde maako woni, gaman inde ma no an raabugo mo.
ɓurna himɓe ñatɓe halluɓe ha duniya pat to a taskiti inde maɓɓe a tawan inde man ɗo nandi be kuugal maɓɓe ma. man kanjum waɗi alfaalu boɗɗum masin. o wi ɗon o wiyay e ashaban naari, o wi ashaba daw yawno himɓe jeengol. kala sede bo wi alayka salam, o wi unnu ɓaɗite adunu o ƴami on mi ɓaɗitana. kala debbo wi unno abda, to a yiɗi o ɓaɗita, to yiɗita a ɓaɗita. a yi debbo ɗo ɓerni on kenan, andi talakaku a yiyata ɗo na ɗum masibo peetel on ba, wala ko hallinta goɗɗo gikku yetti talakaku meccima ɗon, wala ko ñaama, wala ko ñawda, wala haaje ɓi adama ko a yiyata marɗo watta ɗo pat talaka ma yiɗi waɗugo de, ta tamma o yiɗa ba, wallahi o yiɗi, o heɓay on. nden o heɓay man ɗuɗɗum man ɗo fu dama, amma wara yettinamo bo ha kempe yettinamo ha bongoru, nde a lora a wiya o voɗa gikku ka toñande man mawni masine. dole wakkati feere to ummini jalaku mako sey on furta haala mako tan, ngam to on wi sey on de'itinamo na a de'itinarmo be ndaaɓo to wallahi aɗo ɗaɓɓita hawtugo samaji be leddi on waɗata. amma to ayi goɗɗo ummini hallugo gikku feere, to a woodi to ñifu ɗum be nanta nda tan goɗɗo ɗiggiti sosai, amma an haaji ma ɗo humta, hanko haaji ma ko humtata. ɗon joni o wiyamo o waɗa muñal, o ummini masibo, waɗa muñal jorɗum kolon waɗata ay. e joni oɗo wimo to a yiɗi a wara, to a yitta waɗa, fotinan mo kalmi ɗo nder bone, ngam man ɗume warugo ma nafirta. fadana sey o ɓaɗi, fakala o wima balukum, ɗume yaake mon, ɗume on wontiri. kala o wi kasura bina leylu wal bar, o wi jemma be peewol darni amin haa ɗo. so wi fama balu ha wallahi sibiyata ba gawon, ɗume waɗi ɓikkon ɗo bo wokata. ka lasde bo wiminal juu'i, weelo on. wakala wawi cheyin alan naari, ɗume on va'ini ha dow yite bo. kalan ma on o allilum bi hatta yanamu, ndiyam tan won ton, amma miɗo hollita miɗo dinga wiigo ɓe ñamdu ɓadi ɓendugo, miɗo seka ɓe be man ha to wakkati juuti ɓe ɗana, miɗa wiigo ɓe wala ɗo. ɗo fu ɗon nder dottaku. ta dottijo ta jaɓu vangunu talakaku ma be walama be bone ma, ko moye anda ño'u. kanjum ɗo ɗon nder karaymol ahlaki, a ño'a tala ko moye an, kala ko a wontiri pat pacca ko moye seto andi, wala nder neɗɗako. na andugo himɓe ɗo wala ko ɓe wawi waɗugo ko ɗume. ɗaɓɓutu ha allah, allah hoynine mata wi ko moye si a yeccamo laruma, ko moye si a yeccamo ko a wontiri, ko moye a yeccamo a hatta iyaluma, na dole kala ko a wontiri pat se debbo ma anda, se ɓikkon ma anda ba. hunde feere kam accu hakkunde ma be allah. kama nayi debbo ɗo oɗo mari ɗoɗo makko ɓikkon ɗo, o va'ini fayande be ndiya, o wiya ñamdu ɓadi ɓendugo, ñamdu ɓadi ɓendugo. ɓikkon ɗo tammude andi ɓe wi wurni geeto, ɓeɗo tammi, ɓeɗo tammini ha ɗo yiɗi hoosa ɓe. andi ɗo ka jurum ɗum masine. ɗoɗɗon sey debbo wiyata allahu baynana wa bayna umar, allah naatu hakkunde amin be nanta umar. o anda bo ɗum umar o ƴamata mo. useni to o vurtay jemma, oɗo fanya, o fototiri be talaka mo natti matsala banni, nde o nananno konngol ɗo, oɗo jooɗi ha faada, mo yettata pat sey sarakijo, mo yettata pat sey minista, sey mawɗo soje en, sey wane, sey marɗo jawdi, sey anduɗo yettuɗo, ɓeɗo pat woodi mo yettata yeccamo ko talaka wontiri na tammi, wala. kanko vurtata ɗaɓɓita be tanakkuru be yaake je ɓe tammata kanko on. kama o nanan allah heyi himɓe, o nanan. hay to goɗɗo nani bone ni nane ma o yanan do ardiɗo kam, na kañum on ardi wi pat ha less mum woni na, to dole hakke amin ɗo dow ma. o wi allah naatu hakkunde amin be umar,
ɓe mbiwa sey umarul haɗa ifi ɗo voya, o ifi oɗo voya, naway nange mo eyi maɓɓe mo ñaame mo neɗɗaku ngam o volwi goonga. Andi jonta nonno yimɓe warti, goɗɗo waɗa fewre amma at least peetetel ni goɗɗo feere volwa goonga man ɗo aɗo waɗa na deydey ɗo kanjum on aybe, to a voli an on kalluɗo. ɓe ñaama neɗɗaku ngam man ɓurna pat yimɓe sey rewɗiti, komoye maɓɓi hunnduko mum ɗo laara bononda, o anndi ɗum bononda, komoye anndi bononda, amma o volwata. Hawta ɓe ñaama mo neɗɗaku, ɓe acci fewre tan ɗo wama no fottina ɗum. sey gotel gotel nder yimɓe ɗoɗɗon Umarul Khattab sey wayliti, oɗo yaawa, o lori, o yo hoosi ñamdu, o yaha saare ha suudu ha ɓe sigata kurori, o vurtini dimgal kurori be nanta booro, ɓellere be kuje haako ñebbam. sey o wiyata Aslam suka maako mo ɓe yadata, o wi eftu dongal kurori ɗo, dimgal fa dimgal baram wamde rimdata ɗo, o wi ɓe waɗan ha dow ɓaawo maako kanko be hoore maako. sey Aslam wi ay mi eftan, o wiya a anta tahmilu wizri yawmal qiyama, ñande darngal to e ummiti nda zunubaji Umarul Khattab a eftan tam na. aɗon nana goɗɗo wi hakkunde maako be nanta Umarul Khattab, Allah natan hakkunde maako be Umarul Khattab, wala ko ñaama, ɓikkon maako wala ko ñaama, Umarul Khattab on mawɗo gomnati. nden miɗo ronda ñamdu yarna ma wiya rondanta, mi ronda be hoore am, ngam zunubaji am ñalawmaare darngal bo a rondantayam, ngam man ta fuɗɗu diga jonta ma. Umarul Khattab rondi dongal kurori ha ɓaawo maako, ɓe dilli ha debbo, o yo jippini, o vurtini wato ɗo kurori, o defi. ɓe wi Umarul Khattab ɗo turi ha katane fuufa fayande, doɗɗe ɗo nasta vakkude maako, kanko on shugaban gasa. ha ɓendi o jippini fayande, ɓe waddi tasaw rottirgo, o ñeɗi ñamdu, o joyini ha yeeso ɓikkon feewi, o wi ɓikkon ñaame, ɓikkon ummi ɗo ñaama, ɓe ñaami ha ɓe haari. debbo ka ɗo toranamo tan Allah barkiɗin, Allah barkiɗin, Allah suddu asiri, Allah wala du'aje boɗɗe de debbo doɗanaymo. wanda bo ɗum Umarul Khattab on arti no nani bo arana maako. o wi Umarul Khattab sendiray be babal ɗo sende ɓikkon ɗo haari, ɓe yari, ɓe waali, ɓe ɗaani, lori o ɓeddani ɓe jawdi feere be nanta ñamdu feere, sey o wiyen dilla. sey o wiyata Aslam, weelo ngo garɗini ɓikkon ɗo haɗi kon ɗaanugo, woyni kon, mi yiɗi mi yiɗa mi dilla sey to mi laari ko mi laari ɗo, kanjum on ɓikkon haari, ɓe ferti, ɓe ɗaani, jonta ɓernde am feewi. sey Aslam wiyata mo, nonnoon ya Amirul Muminin, aynulaɗo lo sallah sallam gonɗi nde o wi maccuɗo rusɓi ɓeddi rusɓaare mo Allah waɗanayi ɗum hinnaye enɗugo ɓii adama ha nder ɓernde maako. kala goɗɗo mo Allah waɗinayi mo enɗam ɓii adama ha nder ɓernde maako pat majum, to o rusɓi o ɓeddi rusɓaare. handi ɓii adama o laatoɗo mari enɗam hakkunde maako be nanta derɗiraɓe maako ɓiɓɓe adama. to o yi goɗɗo nani nasti bone sunamo, to o yi goɗɗo torri sunamo, sunugo mo ɗo kanjum waddata o vallita ɗum. amma goɗɗo mon himɓe to naati ɓilla kanko wala ko yaalimo, goɗɗo feere man nonno o yiɗi.
yimɓe naata ɓilla sakko ma to oɗo mari hunde ko o ɓillitirtaɓe man, ngam man wakkati man on hunde man sey waɗa ceede, kanko bo sorra no fattinimo nonno o yiɗi, yimɓe nasta ɓilla kanko o welna. To irum goɗɗo ɗo Allah waɗa hayru ha ɓernde ma ko sam. Ndi ɓi adama a laata ɗo mari hinnaye be himɓe, a yiɗa a yiya himɓe ɗon haari, a yiya himɓe ɗo yamɗi, a yiɗa himɓe ɗo ferti, a yiya himɓe ɗon nder haajeji maɓɓe ɗo humta, ɗo kanjum goɗɗo gonga. ma goɗɗo feere faw ɗon ha nder ardiɓe men ɗo ni, kanko to ardi oɗo habda laabi ɗume o watta o yaɓana mon birki, wona filuji mon dari, harkaji mon dari, luuɓe mon sankiti, kala hunde ko yarta mo yeeso fa o heɓa o vonna, heɓa on warta onon kam on nafata sam sey hanko tan o waɗa mon no fottinimo. Ga oɗo yiya to ko moyejo pat ɗo yaaɓi leddi, woodi ko waɗa ɗum mari sembe, haɓo be ma ko vurta, accu o tampina mon on pat, kanko o lutta kanko tan mari sembe. goɗɗo feere non noon ha nder ardiɓe ɗo woni, seni Allah bo ɓuri sembe a kalluɗo o wannama ko a yiɗi corok, a boɗɗo ma wannayma ko a yiɗi corok sakko to a kalluɗo. ta sukki ha feere Allah sukkita feere, ewa to kanjum on Allah suddiri men asiri. Amma to ngam anniyaji woɓɓe feere, wala goɗɗo feere to ardi o yiɗa o laara marɗo jawdi, o yiɗa o laara marɗo andal, o yiɗa o laara goɗɗo mo himɓe yiɗi ni. Andi goɗɗo feere himɓe ɗo yiɗa mo, kala ha o woni ba o sendirta be jamare, to irum mako ma ardiɗo feere yiɗa, ngam o yiya pat ɗum nawliraɓe mako on, ngam himɓe ɗo ɗon nanina mo. Ngam man to o narray be goɗɗo man wawan ata himɓe be mako o, to ngam man goɗɗo man haɓan be mum. ɗo kon majum ardiɓe men ha juldamku on fa, na ha leddi nasara ba, na Europe ba, na ha America. Jonta na kala misalu en hokkata pat way aa prime ministre ha leddi kaza way oɗo va'a keke, anjonta yimɓe non no way ɓe laara way nasara kamɓe mari adilaku, kamɓe mari ɗume moy nasara bo adilaku na ko nafikaku on nasara kamari. Amma waɗoɓe ngam Allah ha juldam ko woni, seni to juldam ko man tokkaka. Amma to ni juldam ko tokkama, to ardiɗo juldam ko fa bana no ɓeeɗo woni nonno handi o wona. mato ayi ardiɗo mo jooɗi ko baldita ko moye, o yidata be ko moye, o watta musafa be ko moye, o vurtata jam'i, o vurtata jumɓare, kanko wala ko yaali o be dina. A tamma nonno ardiɓe juldam ko woni na nonno ardiɓe juldam ko woni ba, kanko futtini lawol mako caka ɗo. Amma ardiɓe juldam ko kamɓe on liman en ha julurde ay, kamɓe limata himɓe, kamɓe ñamnata himɓe, hamɓe ɓe wala be weelo. wato goɗɗo andan juldanku sey o laara ɓeeɗo o wiya nonno juldanku woni, sey o waña juldanku, o dilla o janga tarihi nasara, way ko o laara ko nasara watta jonta, o wiya nasara woɗa adilaku. Wala adilaku nasara mari, tokkutuɓe wala ɓe mbari himɓe ha duniya yotti nasara. Jonta ko ɓe volta way juldanku ɗo mbara, wallahi mo jangi tarihi nasara pat majum, ha ɓe jooɗi pat majum, himɓe ɓe mbari bako ɓe jooɗa ɓuri himɓe jooɗi ha babal man jonta. ha jonta bo nasara yiyata ɗo ha maɓɓe on lutti mere, goɗɗo hosa bindigaru o yawta ko makaranta ko babal feere o maɓɓita, wala ko waɗi tan o mbara himɓe tan. Amma kanjum ɓe wiyata no wiyata ɗum ma, terroriste ɓe wiyata ɗo, yowwa ɓe wiyata ha fasara ma, ɓe wiya na oɗo mari ɗerewol ha likita, wato wayi hakkilo mako dimbinga on. ha julɓe ka wala yinnaɓe na, ko waɗi kanjum kadi goɗɗo waɗi bombe wiyata ɗum o ñawɗo hakkilo on.
kefaraku mere ɓe tan ɓe bonna inde juldam ko farfaganda on ha duniyaru ɓe holla julɓe halluɓe haru ko doggata balle ɗo way ha Nigeria ɗo way Trump wiya way ɓeɗo mbara Kirista way anu fa jonta ko Boko Haram mbari ha Maiduguri ɗo woodi Kirista ha nder man ko ɓe mbarata ha Zamfara ɗo woodi Kirista ko Kirista Nigeria ko ɗumi hallende ma ko andi haala ɗo fewre on ko kanko yaari haala man o andi fewre on to ɓe mbari goɗɗo temerre ha Nigeria be ungiyaji be nanta himɓe haɓoɓe ko Maytasine ko Boko Haram ko Bello Turji ko moye on mbari himɓe wallahi to o mbari temerre 90 fu julɓe on ɓe wiya ɓe mbara Kirista Palestine ɓe mbarata ɗo bo kanjum bo yimɓe Nigeria on yehi mbarina julɓe Nigeria ma mbari Palestine bona to hunde feere mammone tan da goɗɗo min kam mi anndi iruman to min on shugaban ƙasa Nigeria kam jawabu je mi hokkata mo to hakkilay habre man tabi tan ngam mi volwata ko o yiɗata nanugo sam amma nde duniya porti nafika ko goɗɗo ko volwan o banginta haala man laɓɗum dow o volwa ba o yato volwi sey o volwa be ɗan maslaha ku haala ɗo na gonga min hawtan hoore be America min haɓa be ta'addanci mi hawta hoore be America min haɓa ta'addanci min mardu ha leddi ɗo be Nigeria be America na ko ɓe subta shugaban kasa ɓe subti Trump ha leddi ɗo no ɓe hawtirta be America ɓe haɓa be ta'addanci yimɓe warta mere en be leddi mon be enci mon be ɗume way on hulan goɗɗo way nga o jabbarujo waɗa jabbaru kuma ko timmina Firawna en waɗi timmini Hamana en waɗi Numurudu en waɗi pat ɓe timmini ay yimɓe ɓe haɓi be maɓɓe ɓe yiyata wala sembe man kamɓe on luttiri be nanta to ɓe ƴoni inde maɓɓe ɓe wiyata Allah barkiɗin ko Allah hinnu kamɓe Allah naaluɓe ɓe wiyata wala kunde kulol ɗo nayi leddi min pat min ɗo woka min wiya kala mokami pat Kirista en on jogi nde ara ɓe way julɓe ɗo mbara Kirista ɗan sanda to a fotti ha lawol ma kashi ɗiɗi ha nder tati pat majum kamɓe soja ma kazalika ko to yate kazalika alora wiya na kamɓe mbarata amin way mini mbarta ɓe Allah subbe nasiri ngam man ɗo kañumɓe on ardiɓe men ha juldampu to julɗo yiɗi o laata o goɗɗo gonga ɓeɗo o yakata taw wiya o yaka nasara wallahi nasara ko waɗi deydey man kanko na ngam Allah o waɗi ngam duniya mako on o waɗi zalika mablagum min al ilmi oɗo waɗa ngam o waɗa inde on yimɓe wiya nda ko waɗi amma julɗo fa oɗo waɗa ngam Allah on o watta istiqamatu ra'iya min istiqamati ra'i to a yi hunde duro ko ɓe durata ɗo tokki laawol waɗa ko handi to durowo heɓi durowo on hunde man heɓi yimɓe ɓe andi dabbaji durata andi ɗo jonta gaynako mo andi gaynaka to o way yahi ha nayi ɗi mari gaynako guelen gaynako yottuɗo wawi contrôle nayi o andi diga to nayi man no waɗata o andi to gaynako ñama ñama bo ɗo bo to o yi nayi man ni o andi ñukkata sam ngam annono himɓe ma to ɓe heɓi arɗiɗo gonga a yiyan ɓeɗo ɓooshi ɓeɗo waɗa ko handi to gaynako wala bo nonno a yiyata kamɓe o ɓe hoore ɗo sankiti ɓe anda ha to ɗume ɓe waɗatama jaɓama ɗiga Saïd ibn Musayyib radiallahu anhu qala Umar inna nnasa lan yazalu mustaqimina mastaqama immatuhum wa hudatuhum Umar ibn Khattab wi wallahi himɓe sendirta ɓeɗo dow laawol ɓeɗo ɓooshi fannu ardiɓe maɓɓe ha duniya be ardiɓe maɓɓe ha diina ɓeɗo dow laawol to ni ardiɓe duniya ɗo dow laawol ardiɓe diina ɗo dow laawol to himɓe bo sendirta ɓeɗo dow laawol
o wi annasu bi zamani ashbahu minhum bi abaihim, o wi himɓe ha zamanu maɓɓe ɓe ɗum nandugo be nanta no ɓikkon nandirta babiraɓe maɓɓe. nonno himɓe nandirta zamanu maɓɓe, no zamanu man woni fuu nonno ɓe wonata, no ardiɓe maɓɓe woni nonno ɓe wonata. on jiyay ko hufnere on gomna hufnata himɓe pat se hosa ɗo hufnana, wakkati o hufnayno wala ko irin kumneje man na hodi enta hufnere ni ba sa'ire ni ɓalejum ɓe watta ni ɗo ha gomna on fuɗɗina ne ɓiɗo a leddi ɗo ay, amma jonta laaru bawgo mako ɗo himɓe noye waɗata, kala mo waɗi mari alaga be mako mo yiɗimo be nanta mo heɓata bote ha gomnati pat ɓe hoosi lawol gon ɓe waɗa hufnere ma. warti baba maɓɓe na volde hama ekkititta ha saare ma ekkititta, kala ɗabi'a pat ha babiraɓe ma gamman ɗo ma kanko ma warti baba ma tan. kanjum no ɓinguel nandirta baba nonnon goɗɗo nandirta ardiɗo makko. jarirun abdullah al-bajali o wi goɗɗo feere ɗon mbiya abou moussa al ash'ari akana za sautin wani kaya fil aduwi, e mo kanko ɗo goɗɗo mo laati o yangito konne en o haɓo fangani mum magnama, sey ɓe yehi konu sey ɓe heɓi ndalagu, kanjum ɓe heɓi ganima. faɗa abou moussa baba sahmi walam yuwaffi haqqahu. abou moussa al ash'ari sey hokkimo geɗal ha ganima, andi kala ganima ko moye be geɗal mum, ɗum no allah sendi. to heɓi ganima ɓe sendan geɓe 5 yeɓre wore je asusu gomnati, geɓe 4 lutti ɓe sendina haɓoɓe, amma to ɓe waɗi percentage ko moye ɓe andi da jawdi kaza honoɓe ɓe yahi ɓe ujunere, to ɓe fiini vurtan ko moye da geɗal mum. to abou moussa sey hokkimo hokkideymo geɗal mako, fatar rajulu fabar rajulu an yabbala haqqahu manqusan, goɗɗo man bo haɓo wi kanko bo jaɓata geɗal mako fannu wodi ustari totton sey ɓe hokka mo ɗo hebbini. abou moussa kañum bo naftiri be pawa, kañum on ardiɗo konu, sey waɗi ɓe ɓoccimo ɓocci 20 ko waɗi o jaɓi o sali jaɓugo geɗal mako, waɗi ɓe laɓi gasa mako ha caka himɓe, wulaƙanci. andi a soja a yiyata ɗo to a waɗi lettare a lettini mawɗo ma ɓeɗo waɗa goɗɗo bone sosai fa, ɓeɗo waɗa bone sosai ha goɗɗo feere likkitina to o yahayno ma. ɗoɗɗon goɗɗo sey hoosi gasa mum volway, sey nde wari madina ha umarul khaddab wari ta umarul khaddab ɗo jooɗi ha majalisa, o hoosi gasa mako o sakkini ha yeeso umarul khaddab, o wi nda ko ardiɗo ma hakko no waɗiyam, o wi wallahi to nangam hulugo allah ta mi saɓana ardiɗo am an waɗi mo, ko o waɗiyam ɗo pat mi waɗan mo, to haɓa on mi waɗan mo, amma mi waɗi shiru mi jeeɗi, amma nda ko waɗiyam mi waddi bojji. wakkati man umarul khaddab waɗi ɓe vindi ɓatakewol yahugo abou moussa al ash'ari, o wi wane wari yecciyam kaza be kaza, to ni ko a waɗi mo ɗo caka himɓe on mi huni wallahi a jo'ina mo caka himɓe, o watita ko a waɗi mo ɗo ha caka himɓe, a jooɗa o wara o laɓama bana a laɓi mo, o ɓoccama 20 bana a ɓocci mo, a hokkita mo jawdi mako je ha geɗal mako a hokkaymo bo. gorko ummi be ɓatakewol mum dilli, yimɓe nasti wigo mo yaafumo, faqala la wallahi la a'da'uhu li ahadin min annas, o wi mi accata. sey nde o yaari ɓatakewol ha abou moussa al ash'ari o yecci ɗum, waɗi ɓe mofti himɓe bana ɓe moftino, wari jooɗi nda lelal umarul khaddab, wi shugaba ɗo kanko ma o jooɗa mo toñi ɗo wara watita caka himɓe bana o waɗi, sey nde o hoosi ɓoccol o waati tan, sey o ɓamti yeeso mako ha dow, o wi allah am
mi yaafi mo, amma o anda adilaaku Umaru no Khattab kanjum waɗi mi yaafi mo. ɓe hokkiti am enci am, ɓe yerdi mi tooñaaɗo, mi waati tan, amma mi yaafi. useni to adilaaku ɗo waɗi e banni, ardiiɗo foti ngam o naftira be paawa maako wiya o tooñan goɗɗo, amma jonta ko moyejo pat paawa maako taw o naftirta, wala goonga ko seɗɗa, wara o wiya tooñan mo on les maako ngam kanko ɓuri mo sembe. to duniya pat se laalati, warti Allah itti ballinde mum ha men acci men en ɗo ñaamidira sey ñalawmaare dargal. Allah suddu en asiri, Allah fondu en be sawaba, laarugo wakkati ɗo sappo men haɗo en walata, sey asawere wara.